tawi a'udhu billahi minal shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah. Eden puddoro goto bajjo gonnudo kala ko wodi ila Allah taala lamdo lamido lambe lamabe. Caggal de malnoriɗen lillahi eɗen juule hatimul anbiya mal mursalin ɓurɗo ɓurnaɗo mouhamadou rasulillah. Eɗen disno waliyaɓe serembe leydi hilifaɓe men to banggue diine e hilifaɓe men to banggue aada. Jaroje manoje fewde jinnaɓe men aljuma gambi kudel ɓooyi nenam jaltaɓe seydo salli babam yo Allah yurmoɓe yafoɓe yafuɗoɓe dendagal maɓe julɓe kala. Caggal de ɗum yawti jibinande Fouta e Kumbaru tule ceene mama gendi to coji guldara barkeje dande maayo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam wiyoɓe mbimi wimi mbimami to gonɗon eno gonirɗon mbiyen yanode kadi arti. Yanode arti ɗo e télé men Piindi média walla mbiyen yeɓirde Piindi média. Tawi ko émission keso pul ginnaɗo wiya Sifaa hanki pinal hannde. Émission mo gandanɗa hoorema ɗowanto on ɗum ko miskino Allah pamaro doole jaltaɓe sumare seydo salli kalidou. Ɗum noon haade hay hunde raw eɗen joguiɗo en hoɓɓe hesɓe pul arɓe ina garde mbusuji mumen. Ɗum noon ko adi ko yimɓeɓe ina natana golle ɗe tigui rigui jiɗɗen ko yo caccacare o noto inde mum. Ɗum noon en mbatta présenté en jiiɗa kadi wadde présenté so wona nalanke mo mbaɗɗen invité o wat présenté hoore makko. Ɗum noon bisimilla ɓiɗɗo basor. Mi salminima ngaari cuballo ngaari bagalamba jara sumara seydo salli kalidou. Min mbiyetemi ko Salli Diaw ko lead vocal du groupe ngatamaare. Eyyi sabu nendi noon ko bagalamba jara jasa salmi sambira ngon kaali paati baga wudda jura taski naggi falo jeemayo. Groupe ngatamaare noon ko Salli Harouna hande ko Salli tan goto alɗo hande wadde présenté groupe o mbaɗa arde gonko cuballo baɗɗo fayida hono Amadou Thiel Gueye Janguy e Djili Diallo gonko mo bokke boye gille sumare tigui onon keɗori doppi mon gasa wadde tawi kadi on paami Salli Diaw ko nalanke eɗen gandi Salli kadi ko nalanke. So tawi neɗɗo membama lawol ne waɗi yo hollu jikku mum haade hay hunde Salli min jiiɗi ko yo kolliɗi tandil so ɗi tandili dokka en dande yimɓe natira ɗum golle ɗe. Gorko mo ngawle ngarango wuro Penda Moussa Boukari redin Samba ten Abbas mami arto e made kono jinmi ko yo caccacare o noto inde mum haade hay hunde yo Salli hollu jikku mum. Bisimilla Amadou yo. Bismillahi koyinde Allah joomum aramani ko yettode ma joomen jogbaɗe bawɗi mbajiri Allah ko jarama yettama nenoyam kumba debbo Suray Dune kadi jarama eyo mboɗo mi ya cuuɗi amen lawu Samba lawa mere cene dime daneje galɗum tammi tongo har mbule wen jeeri awgal wen waro beeli gudda ngore maramde sembere mbeɗe yima torodam Abdoul Aziz Yaya haw Mariam Jeliya eyo Selli almami biran gorko mbule wen jeeri awgal wen walo beeli gudda ngore maramde sembere mere ko yiɗata mere yancata ko jikkuma tan jiɗirma mi torodam jewma sayinata busoɓe gollere gural kama sale dela demba ko jewma bandu mama yaya tigi gorko
ko tuballa ƴerima omo yarani teɓelle mo battani balamaje a jarama gasa wonde tawi rewɓe fulɓe ɓe e wonɓe fulɓe ɓe kamɓe kala ɓe keɗima ɓe kettima joni noon holno mbatten Abbas gorko mo ngawle ngarago mbimi hande Wulat Diaw kadi haydara en goppata jinmi ko jinggenmo lomben mo hakkude mbaɗen mo ciɓi ɗum noon Salli Diaw caggal nde namneɗa mbiyeɗa muule moni an pirɗa paccirɗa so wiide wonde an kana lanke mbiyataɗa ko Salli jettataɗa ko Diaw ko an e Haruna caggal nde kufɗon no groupe biyeteɗo groupe ngatamaare rippo mboɗo wiya an Salli Diaw to banggue jangde a jangi walla a janggani hade hay hunde raw to banggue jangde mboɗo yiiɗi kadi andude so woni koto ɓurana to holto kadɗa so woni kadi koto farase ɗo holto Allah hannuma puɗɗoɗoɗen ɗo namle ɗe eyyi sumare Allah jarama Salli jangi nde woɗɗi noon kam kammi tan ko semde caggal ɗum noon jamiri satol pour yidde continuer mais finalement dal semdo tan kalmi dañi certificat kam kono semdo tan kalmi jangde woɗɗoyani ɓurano noon kam wawi juldam ɗom par ce que ceerno boflo min jangganno on kaɗɗa ala haalantomin to kaɗɗa de wawi julde kam a heeɓi usage usil tilatu walla ala ɗum woɗɗi e an min danma e jokku an min danma jokku eyyi ko wawi julde kam mi jangi kam ha wawi julde kam vraiment ko wawi julde kam vraiment ula law hen yaali kafirun en inna nenaka hen lawsi bibinage en ɗum fof kam ko bamguelam eyyi ɗum ko mawɗum machallah kono ko heddi ko ɗon kam Salli kam jangi kam école kono woɗɗani no fewi certificat tan kanmi ɗon tan kanmi fagam noon caggal mum noon jammi satol mi tawi toon kawam wiye bac tosel kadi gommi ɗon e wadde affaire mécanique kadi ma awa seeɗa walla mécanicien mi awa seeɗa mais finalement kadi jimmi ɗon ko orchestre tan nalankagal folti kam tan kadi yarumi nalankagal ngal to banggue nalankagal foltuma caggal jilluma to e Richard Toll joni aɗa tesko hirade naɗɗa nalankagal ngal aɗa tesko ɗum 1992 tigi ko noon Salli wi ko nden o naati nalankagal vraiment tan nalankagal mboɗo yinno ɗum mboɗo fiiro ɗum noon guilay galle men to alane galle yimen kam ko galle sumaɓe ko yimoɓe tan e tawno kadi aussi kono dartima ɗum tan degui tan kam ko 92 tan teski yimɓe vraiment nammi nalankagal tigi 1992 ko an woni go bisimillahi e nder maggal to banggue enɗam ɗam to banggue galle o walla an ka tawɗo ngal e nder galle o komi tawɗo nder galle o nde tawno wanjereji ɗum foni andi wanjereji yoko leer tan yo leer ha ande wonde wanjereji e yayam jiiɗi yumma e baba kamɓe tan ɗiɗo gori wanjereji eɗen nanamo on ko gorko pullo ko ɓiɓe dembubu machallah à part ça kadi ko barka liɗo mo foni andi tara bakari kadi barka Samuel Moussa Amadou sama demade dow modi demba on ko lengalnoɗo ko ballannoɗo fof ala watta ɗon ko gon kadi donc ɗon kadi tawmi ɗum kadi aussi nder galle o machallah aɗa wawi tawde ɗum ni mbasa wonde ɗum kono min kam mbaɗa wi ko ɗon tawmi ɗum e nder galle ɗon ƴogmi ɗum sa hay jimram ni ko nder altata hen walande donc fof koye waala ɗum tagui mbaɗa andi ɓuuro ngo no fewi nde tawno kadi ko hen jibinami hen mawnumi quoi sumare machallah so tawi wonko joguiɗa Abbas en keeɓino noon bandiraɓe wonɓe ne yimɓe ɓe mbiyen émission men ñanden o mo bannoɗen o ɓe jiiɗa watta saabu ñanden heewino namle golnoon ɓe jiiɗi ko yo namle ɗe kakindu so kakidima mbaɗa cacca care o ina ɓuura foltude ɗum noon jubba e namle ɗe yimɓeɓe dutto e cacca care o noon en ngala namdal kewgal ko salminde e jarnade e weltanade vraiment émission e andude oɗo émission pattam lamiɗum ganɗorma wiyete ko Sifaa hanki pinal hannde ko ɗum émission pattam lamiɗum e ñagade aussi dendagal spectateur uji Piindi TV te mbawi wonde eɗen goni foof nde Allah hokkataɓe sembe wawde yebde oɗo émission mais également aussi ko ñagade dendagal téléspectateur uji aussi ko ganduɗorma ene poti wawde wadde sponsorisé oɗo émission enen ndeɓa aussi bisimilla par ce que enen poti ujude enen gandi wonkoɓe mbawani leñol ngol donc enen ndeɓa bisimilla e on ɗon fannu goɗɗo ko namdal men tan fewde e selli wi e wonde ko wanjereji ko on woni mo tawɗa e nder gal ko kawma on ko kawma ko Mamadou walla ko kanko inde makko normal ko Mamadou o wiyete ko Mamadou Mamadou Diack Sourey ndeysan ene ko lollude noon ko wanjereji par ce que ko ɓi dembubu non fof kala mo fof ande dembubu mais nalankagal koko welma tan bon ko welimi tan min nalankagal ko ɗum tan welimi wawa wadde hayɗo sowona nalankagal machallah kala ko mbawi wadde aduna ko nalankagal welanimi dal ɗum noon Salli Diaw ɓiɓɓe fulɓe ɓe eɓe keɗima eɓe kettima
ɓe mbima ko ya jokkanɓe cacacare so weñaki deuxiéme morceau wuro pende Moussa Boukari reedi sammani ten je layrangangi ɓitteli sammamma bagallamba jara tigi ɗo catallaji mbaɗi annore ƴankuli mbifni time sageji mondu jaltaɓe falo jeema ey baga budda jura mone miya cuɗi amen joom jano jagaraf maysa jagodin jeemayo e jaltaɓe galle Alpha Mamadou Alpha Salluɓe feri fayi woci jeeri ba e cammore mbeɗa soyno gelloje Amadou Guelajo farba walalde jaaɓi mamma cilel jammi mabo tammi funnage e baga e baga na jogoɓe tigi mbeɗa yima sey labam Ablaye Gorel Ablaye Mamadou Racine Seydi Ba tanum hawa asa Seydi Podiyel jam karu jawma ko farba walalde Binta Farba Bokara Demba ko warka ko farbam moƴƴo baba hawa jallel en mbimo Dieng Sala lembel ma Mariam Jeeri Joobo on ko seylam moƴƴo Kumba Yero Dali Kumba Samba Salum Bourou Maymuno Bouka Demba yo Bourou Kounda gorko Mbumma Jeeri tatal mami baga ana jogoɓe caskinage o mbaɗa mi ya wocci jeeri ba e cammole tigi jombar tegueɗi Mamadou Cumu Samba on ko kawam bewɗo da ilimama jeli pere pende hadi umaradema demba jeey ko yari tanum Samba Dawouda mbaɗi ko jam Dambali Mamoudou tigi jewma Aissa Thiam Bokara ko jeema e walalde tanum Ramar Hammadou Cumu Biram Demani Kumba Ali Moussi Hamme Paare Thiam jaltaɓe yarima yere hatu baga Moussa Hamadi Amadou Hamadi kuy dadde bour député Souka dipende Moussa Fall Hamme Demba Kamɓe Balle moƴƴo Baba Ramar woy bitte Ali Moussa koɗo wonno woni Moussa Oumar Makka Hamadi wudi malaɗo bolo bakka jarabi Samba Boudo moƴƴo banel pende kaɓɓel sammamu jel Mariam sama sanse adduma demba monsieur le maire seylam jiɗam salamale amadou Abbas mbeɗa yima ngali kanoreje Djibi Diengo omo wonde ngali nawle ngara nguro pende Moussa Boukari Abbas Sarr joyeux anniversaire yito mo wuuri ndeysaan gorko cuballo tigi tanum pende Moussa Boukari yeri holelime dane ma cibe coccade koye dane ma ndeysaan nawle a jella Hamadi Moussa Hamadine Moussa Yero Moussa mbaɗi ngawle joyeux anniversaire Abba en mbimo joyeux anniversaire tanum pende Moussa Boukari yero yeddin Samba ten to ngawle a wiyama manditare jaam yo Allah junnane balɗe ɗe moƴƴinanma battane ɗe waɗi fartaŋe kadi waɗi wune nde wonno ko hande woni premiére men émission ɗo e nder Piindi Média so woni noon ko hande woni premiére men émission tawi titone nde ko Sifaa hanki pinal hannde so hawri waɗi tombe e anniversaire ma mbiyen Allah waɗi ko haani ɗum noon en duwima balɗe juɗɗe e battane moƴƴe guura cella ha kufana jatiraɓe jatan jatiraɓe yo Allah waɗane jaam so tawi ɗum ɗon yawti salli ha joni dey kono bandiraɓe mbini kadi ɓe ciftini ɓe mbi hande haala ka hoto heew yo caccacare o ɓuuri hewde ɗum noon salli kono kewɗen wiide ni tan gaddana en deuxiéme morceau fijo koko weli joom galle bismillah
amen gandu mi gowa mi amadou bayni mi ko lebu demba Dakaru mo moy diral gulal yakare gulal reno mbal mi wocci jeeri wuro nayi wocci jeeri baye jamu yari taniraɓe demani ɗo lamin e ɗo e paate ɗo wocci jeeri bagalamba jara émission mon Piindi Média Moussa Ablaye Sabayel Moussa Amadou Sama Demal tawi titone de Sifaa hanki jaadi gam wocci jeeri baye jamu sare amen wuro mongo malango faggorango jamgo anda joote dokkuma Allah hula en dam rena catti jubkat tinna sare nenam Sambay samare wuro may mu seeri ci loy banki ngeje tena marasina mo hawa sire hamad bubuda da ko yari ndeysaan Fatimata Ibrahim woni biran hamadi mari ko seylam wuri baba yo ni kuro debbo mo tigere sire yaay sumbulo on debbo cuballo ko seylam jaari gel Mariam Bouré Gayo Bala Diom absa bey yari Amadou Accel Gueye dallam yaaro male tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jibinande Fouta e Kumbaɗo Tile ceene mama genditi coojingol lara barkeje dande maayo mbimi gasa wonde tawi ko onon keɗori noppi mon so Allah yanti hen hande ceerde nden condi ndi e cengle ɗe ɗum noon gorko cuballo ruttono en e gorko cuballo saɗa jogui kaɗa namnoɗamo so tawi namle ɗe ɓenni kadi duttoɗen e cacacare ngatamaare woni fedde groupe mo ganduɗa ma ko hen dillata e oɗo saha beele aɗa jogui des productions ɗe ganduɗa ma nene sur place te taw aɗa yiiɗi yawtinde ɗum ko ɓuuri yawde yaccade si ɗoɓe gonɗo joni mo wawde préparé album kesso pul taw ko international walla yaade tourné inchallah rabbi ko hen min goni alaa ko ɓennane kadi soit haalede taw mi ɓoyni gan hen on par ce que aɗa andi album hande o wona jeeygu hokkani hande album walla tan ko vidéo ji wala enregistrement qualité moƴƴo ma ɗum vidéo ji cala ɗum e festival uji cala ɗum e affaire uji donc min tawi joni 3 ans min mbaɗa préparé album baɗɗo fayida album 13 titres inchallah rabbi donc so yalti tan inchallah ma yimɓe gandu tigui ko gonga yalti inchallah e relation hakkude ma e Elage Baba man tiɗɗo en tiiɗi tigui tigui nde tawno ko hay so change numéro téléphone o noon rakam fakam numéro téléphone makko tuma numéro téléphone kanko baba kanko Elage baba bamu yimɓe foof ala andi ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko sa min jaa tan min makko tan min jewɗo tan min ñalla yewtude guila 11 heures tan ha minuit 1 heure mi artan tawno neɗɗo jiɗɗo culture kadi eɗen jettamo no fewi tawno hande so ngatamaare andama kadi aussi à travers hande le monde sababu ko makko sawde makko par ce que kanko addinali min studio en 2001 walla min album wiyeteɗo ngaalu ndem cassette wonno donc kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida momin jokkodiri no fewi ko ganduɗama kadi aussi haalata ko e tawno ko wawi waɗani hoore mum tawno ko nalanki kam so wallani nalanki hono mum tan ene manki manki ɗon da onko ngakki donc hoore makko kanko so walli ngatamaare walla walli goɗɗo kadi ko hoore makko walli donc c'est important emin kalda emin jokkodiri no fewi woni giluji kewɗi kadi min mbadda on komi poti waddude ni ɗo yesso kono soit o ɓendude taw soit ɓendude tan inchallah ma reno go andu ɗum inchallah très bien abbas très bien no way peut être namdalam battingal woni comme par exemple beele hande aɗa hebla tourné ji e nder Fouta o eyyi aɗa andi joni Fouta hande nalankagal hande nalankagal ne bonni toon no fewi tawno yimɓe heeɓe ne bonni toon no fewi par ce que ɗani nalankagal wona tan rem peccenaji walla kulle tan min gara non fijirtaki
nalankagal ko hunde ngal ko liggéey ko industrie ko art foy ko sinkede fewde ha fewa hande minen mi jaɓata yaarude hande wona jaali quoi donc wala jaali Fouta hande minen min jiiɗa yaarude noon par ce que ko jaali ngal hoorema kulle tan min ngara walla tan mbaɗen peccanaji walla ɗum nawata nalankagal par ce que art hande foy ko liggede fewde ha fewa ngatamaare so ɗum ɗo dépense mi yi Fouta tan ko dalil nayi ɗum Fouta soit ko 72 heures ngal ɓe kalda amen ko waɗi fayida min ƴetta sono moƴƴo min jaa min pewno ha fewa ɓe ganda ɗum ɗo vraiment ko waɗi fayida sabu ɗum tagi min jaaha kono ko heewi min change méthode no feewi tawno nden min jahanno tourné no feewi kono min jiiha ɓoye min gandi affaire o kadi aussi hande won nattuɓe ene nanndi hen ko ala hen eyyi bonni ɗum ha bonni ata kulle tan min gara voilà ɗum naranke won nawrata nalankagal yesso bisimilla machallah no namdoriɗa ni yuɓɓi no jaftori ni ari dow to banggue juɓɓugol ko heddi ko noon ruttanade tan ni no namdoriɗa ko adi foof mi siftori no mawɗo o winomi ni mawɗo namdal ngal namdinomi ngal mi namdirma hol ngal ɗon namdal so widema an nalanko a meeɗi jolde avion walla a meeɗa joli laabi kay a joli avion e ko ni mawɗo o winomi mairie Paris min meeɗi hawrude wuuro ina wiye Trimbo funnague joni noon tellimi oto tan paame makko tan o wi kam wonde an ka naalaka biyoma ha o wiya meeɗi jolde avion bimon baba wallahi meeɗa jolde avion o wi nalankagal ma ne heddi wadde waɗa jolani avion ɗum noon annene machallah ɓaade woni a joli e mbeeyowo eɗen ñaago Allah tan yo ɓooy yo ɓooya kadi jolde e ko wayi noon alhamdulillah a yaltini maale yo en naftoro ɗum yo en gon jomumen e ko heddi ko noon a haali haala Fouta men noon e kono noon on battata hen haqqille onon e nalankoɓe ɓe ko gonga nalankagal hande ne hamni nalankagal hamnori ko yimɓe taro hande peñanta nalankagal ko oɗo innitortoɗo ko nalanke jooɓiɗo nalankagal e o garduɗo fannu nalankewal e o garduɗo fannu nalankegal keewal ngal keegal ngal e kaagal ngal wona goto sa yi ne muusa e nalankagal ngal saabu keegal ngal nana takki keewal ngal nana takki keewal ngal jeyaka e nalankagal ngal ɗum ko keeweni ndi tan ɓe jeehi tan mi yeehi sa won nalanke mo haalata a wona haaliyanke a wona yimiyanke a hoɗata hay fettade a fettotako sa wi ka nalanke ina jakimi ko hol fannumo nayoriɗa to banggue nalankagal to banggue keegal ngal kadi kasalika ko noon ko heege waɗata noon nalankagal a yi yimɓe ina jogui métier mumen ina mbawi ko mbaɗata ko an a janggani a tarani a joguima caɗele aduna tan mbiya aɗa naata e nalankagal ngal gam yidde humtude caɗele ma ɗum ko nalankegal kagal ngal noon woni ngal salli jaw en mbaɗata ngal nalankagal ko meccal tampante farba heɓatata biwol diftade minen walanaɓe nomin kewi wirude ni sa yiiɗi wonde nalanke waɗi ko lawol a rewat ngol a wawa wonde e ɓuɓri mbiya wonde hecco ko yo won welko defa ko yo won dagnuko gumboɗo yo won morok wawa gasde sa felliti wonde nalanke a waɗat softede koyɗe ma noon nenam aljuma gambe kudel wiyanno Samba Aida aɗa yiiɗa wonde nalanke kono noon teddini wadde softede koyɗe ma nalankagal eɗen gandi hande ni weeɓi trop ko weeɓi ko noon en jaltade nde ɗon lowre en tampanen ɗum warniyede yalta janggo e jaam kala ko wawi arde ganden ko Allah addani en mo sokkade Allah fof daña kuuɓe wona a faami ha ɗon Salli Fouta men o noon walla Fouta men o mbattono hen haqqillaji e affaire rempeccen o il faut kadi ko wona hen min komin miskineɓe Allah minen Foutankoɓe sa fof on ballata min ko kalɗa ko séri koɓe ɗum ko hunde fayde par ce que nalankagal sa muyani heege muyani ɗom koye merci beaucoup wawa heɓde ko jiɗɗa ko c'est important par ce que sahaji aɗa tolno e nokku nalanke jaweɗa par ce que kutirɗa ko oɗo ko ala haaju voilà golle puyɗe mais ɗum noon foof alay saago muña ɗum faut inséra ɗum goppa kele kadi woppu kele walla uska min mboɗo suusi ɗum haalde saabu Allah fettimi ko nalankagal mami aɗa e kele ɗe tan komi nalanka tan joguimi tan ko kelem tan joguimi woppu kele moƴƴani e nalankagal allahumma salli dokken golle en jeehi live ko musicien ko dokken golle addanen troisiéme morceau hade waktuji gasde joni jayre cacca seeɗa yo an gorko toroɗo laamol lammina Abbas Dieng golle ɗe peewide Djibi Dieng Djibi Abbas mo gonɗo tay ca cura ko woni
kuna inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Acha. joni noon salli hadema natande golle teddiniren morceau gorko toɗoɗo joguiɗo caméra o kufɗo kadi golle ɗe woni Djiby Dieng ɗum noon lawake en jokki jehen Jaire yero yummam jareriɗo ɗani noon jammane ko de jare finno cawe ñawe Allah waɗi ɗeyo jolli yo koma lasara eyo Jaire yero yummam jareriɗo ɗani noon ɓe mume ilam fotimo yero yummam jareriɗo sanne ki yemina ko jubamum talala sanne ki yemina ko jubamum talala gelɗi kawi wonna kulciɓe ceele ɗum de wawata wonde amadou e collel ɗaccu hamba wambaɗa mujina colli koye ɗali hamba wi mbaɗi mujini ca le directeur général de Piindi Média heɗo ɗo kettoɗa ɗo Abou Samba Diop tay ngaari nguyi kore kaaje katenamade kaaje diŋaaje koye tay seri jenna ba ko yalli seri rugi babiyoɗi kuro koyere balu miskineɓe madame la directrice commerciale Salija kettoɗo tay Mohamed Ndim sey laɓam mo jogui toon yimɓe mo jogui toon sey laaɓe isamudamr guirajo sidirami on ko toroɗam ndeysaan Bokar Kenny o Bokara sedi sarmi ma gidam commissaire to ngocci jeeri wuro nayi ca eyo ndeysaan eyo caccura ware Bibi jehen to e dowlaji dentude Amérique juuɗoyoɗen toon ɓiɓɓe wasorɓe ɓe en calmini en juurima kawmiraɗo o hono Camma Ndiaye lollirɗo Saydou Ndiaye kono kadi en calmini en juurima moƴƴo Hammad Demba Hammad Seydou Mignam moƴƴo Sambou Mani ɓoydare cillo binta magam binta magam Hawa Binta moƴƴo Diop Hammad Mamoudou jatigam jewan ɓuuri jewɓe a salminama juurama jombare tegueti Mamadou Thimou Samba on ko kawam a salminama juurama aɗa ñagane Allah jam jokken jehen sumare seydo salli kalu salli Samba Amadou sinno wona subalɓe Fuuta sinno wona cuwalagu Fuuta firto idande hoore mum wona añande banno komi yari yo cuwalagu dilli none ajela baba baydi baba yari yo mamo sincuno Tanu Samba Dawuda tay ko yari on ko Tanu Samba Cillo yurɓe Sambu man koye dare cillo binta makam on ko cuballo hande nana to e Makkatal Mukarram Demba Seydou hani boy dare Cillo tay Djiby caccura Abbas yimɓe sehilaɓe yo ciftore ene tagui harmaji ko weltare tigui rigui machallah weltanade Sellin Diaw no fewi par ce que enen gandi ko waɗa ko ɗum wawi ɗum no fewi wona yi ɗum de machallah ɗum enen ñagono ma Allah rek nde Allah sembintima amin nde tinnuma par ce que ko mbatta ko ne waɗi fayida kadi ko kalɗo mbattiɗiɗa ko haalde aussi bon vraiment ko gonga welami ka welami kono ko gonga ka yeeri te wax dëgg yàlla
plateau ko plateau yeri plateau yeri kadi ko yeri donc vraiment hunde elle koko hay jibi hande wonti yeri quoi non merci jokku golle machallah waɗi fayida hade hay hunde no mbiɗen ni tan en tiftorto ɓe Allah ardini ɓe Allah waɗi ɗo e galle o eroɗen mawɗo galle o sabu fijo ko weli joom galle Abou Samba Diop le directeur général de Piindi Média eɗen calminamo eɗen juuramo la directrice commerciale Salidia en calminimo en juuri mom le directeur des programmes Mohamed Ndim yantude caméraman men tabarakallah machallah et l'ensemble du personnel wonande kala gonɗo ɗo ene e Piindi Média eɗen calmina ɗum eɗen juuro ɗum kadi eɗen teddinir ɗum golle ɗe ha tengti noon gorko mo balle wallalde gorko mo wocci jeeri bawe cammalle woni Abou Gaye wonne kadi eɗen calmina ɗum eɗen juuro ɗum eɗen teddinira ɗum kadi golle ɗe ko yidde wiide en tan tengtinde oɗo émission no kewɗen wiide ni ko émission keso pul garanɗo pulago émission kadi mo yimɓeɓe ñagoto wonande kala pullo nde jaggata hen hay mo wona pullo yo wat feere kadi jagga hen saabu oɗo galle ko galle mo gandanɗa hoorema ko galle fulɓe kala ɓi pullo ina jogui fodde mum e galle o ina jogui banggue mo heedi ina jogui banggue mo foti hettude hettana kadi galle o ɗum noon en gari hettude en gari hettande pulago ina ñaague tan moni en foof nde nanggara hen surtout noon les sponsors la no mbiruɗa ni yo yimɓeɓe kadi ɓuura nanggude hen yimɓeɓe kadi ɓuura duusodirde enen kam eɗen ɗo addi en ko pulago joƴƴinen ko pulago liggantoɗen kadi ko pulago yo Allah wallu pulago ɗum noon salli dawda madal baydi Moussa ɓe ngellaci mbaroɗi mo dali wuti mum jagatake mon kese dawda madal baydi Moussa ɗokoyo moyen boseyaɓe omo denga cubalo oko kesowal Abou Samba Diom habule ñolam balu miskinneɓe jibi law sama lawani mere nguy kone kaay quartier namade kaye Sare mama ma edi jeyna ba nguy kaay kore kaay quartier namade kaye dinga sare jamani edo cerirji baba yo pro Abou Samba Diobo nguy kare nguy quartier sare demba cukuli mbaɗi cukuli e paɗe Berima yontaɓe leñolam min jewni lamɗo Haruna Diawo Jeere Haruna Malal Baydi Moussa Ballu Dawda on keser jogel latima Piindi Média Piindi Média Piindi Média Piindi Média oh Piindi Média Piindi Média oh Piindi Média Piindi Média oh jamɓe gollade Piindi Média oh jamɓe gollade Piindi Média Piindi Média Piindi Média oh leñolam dille oh Piindi Média Piindi Média Piindi Média Piindi Média oh leñolam dille Piindi Média ari yaddi jam Piindi Média ari yaddi jam Piindi Média ari andi jam Piindi Média ari yaddi jam oɗo morceau kam min kelanmo oɗo bus en non o morceau men kelanmo quoi den men boost non men kelan men batta men ber boost quoi machallah yubbi waɗi fayida no kewɗen wiide ni tan ina wayno émission o notima inde makko tabarakallah machallah ko adi fof kadi ko siftinde en to banggue wallodirteɓe no salli wiruno ni on keeɗima hoddu ndu wonande ɓiɓɓe fulɓe hettiɓe tabarakallah machallah hufani en hoddu ndu ko Amadou Accel Gueye gorko mo nguy kare noon ko saare amen minen saabu minen komenaɓe ɓe jamani e dow ko toon dawi ɗum noon de passage en calmini guynaɓe foof en calmini kadi oɗo kuufanen kala baso woni horde nde Djibi Diallo gorko mo Bokke Dialluɓe ko gorko pullo jontaɗo noon so tawi ko Allah kadi golluɗo ko tiiɗe nder leñol ngol eɗen ñaganoma Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe ko wona ɗum ko kadi animateur Piindi TV jaatigam hono Abbas Sarr eɗen mbiyamo kadi koye golle ɗe kankone o jeyra
yantude kadi e caméraman men o tabarakallah machallah Djiby Dieng ɓe fof kadi ko walloɓe en wallodiroɓe men no émission kesso o hono Sifaa hanki pinal hannde no yardi yesso ɗum noon on fof ɗum mbiya Allah jarama on jarama jokken golle Salli e gaynande jokken golle gadden kadi morso goɗɗo en jeehi Djiby wima ko 5 minutes heddi Djiby wima ko 5 minutes heddi ɗum noon kuufen 5 minutes o debbo pullo Lena Diallo yantude Madi Tall kamɓe Guley wondude Mariam Gaye jen to campus IAM université Amadou Mahtar on salminama Khalidou Wade a salminama Guley salam to nalayo madino wat toro dam nalayo en calmini en juurima tanum Ceerno Tidiane tanu Alaji Mamadou Moussa Saw Kunta Bonde Kadide Jamli Kaja Ceerno Tidiane a salminama juurama cey masita toro dam mal fa Mamadou masita masita toro dam la reine de l'île Amadou Fine ndeysaan erewo yomi walero erewo yomi walero yomi wale galle jomba tegeli Mamadou Thioub Samba kanu Samba Daouda mañugo jam dambali Mamoudou kawoyam jam bokara serima yomi walero jaligi Hamadi Kola yomi walero jaligi Djiba Saro yomi walero sumare moño Ibrahima Alpha Yuwa Moussa Amadou Sama Jamane e Modi Jamba fama minam a salminama be sabayel Moussa Amadou Sama Jamani e do Modi demolo je sare amen sare jaltaɓe Samba Salir Badi Farba Demba Hammadou Baltimani Samba Salir a salminama juurama sare amen cay bagalamba jara o sare amen man demba fulay duune Amadou Gado sare amen ngawle ngara ngawle pende Moussa Boukadio di samay tel o sare amen tolu amel Samba sare amen cilbe mbaj Samba cilele di Amadi sare amen to joni Amel Samba ɗo en tiftiri Mariam Mbodj debbo mo Paris la France ya wuur Mariam Seydi Mbodjo dolu Amel Samba ca ɓingel Seydi Gueyo Gueye Ndioro ɓingel cey ɗore ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe gollodiɓe jibinande Fouta e Coumbaru tule ceene mama gendi to cooji gullata barkeje dande maayo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ha timmi tawi mankani ari ha heeɓi ɗo en gardama en kadi ha ɗo siftinde on wonno hande koɗo men koɗo galle o ko Salli Diaw
gendiyanke leñol gorko jontaɗo gorko pullo golluɗo ko tiiɗi e nder leñol gorko cuballo dariɗo dadiɗo daraniɗo leñol ngol dariɗo e frontiére ndimago ina haaɗi jasere lumbude saka yetto leñol ngol salli e haruna le leader du groupe ngatamaare rippo yantude e wondiɓe mum onon kala oɗon mbiye Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere arama en ha ɗo ardama en ha ɗo ko siftinde ɓiɓɓe fulɓe ɓe tan so wiide ɗumen yo dal haqqille de e émission o yo mbattu haqqille kadi e émission o ganda kadi émission o ko émission keso pul sifa hanki pinal hannde tawi émission o ɗowanto on ɗum ko jaltaɓe sumare seydou salli gorko mo balle wallalde salliɓe sambiraɓe ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe gollodiɓe mbiyen à la prochaine fois inchallahu rabbi bisimilla a jarama solel a jarama yari jarama yari jerima jarama bandu camel layda jerima bandu yirda bandu jeew gorel jema sambayda jarama gari cubalo jarama wana moni kala daña ko yidande hoore mum wona nande ban yo ay jarama sambayda jarama ko jom jama bandu jeewo ko weli mi bagalamba jara ey subalɓe bagalamba oy jeewo bandu ay sara bandu habi ndombo salli samba tagi oy sambayda ndeysaan sambayda ndeysaan sambayda curi amen alle bagalamba oke samari kace dan jali yole kuma yoli nawde joloni yoli ngeloba yola takam ko miye ndeysaan sambayda oy bacha ndeysaan dari gormol ko samlam samba dawludo merci beaucoup Bacha